Emi yetta Allah ceniiɗo annduɗo moƴƴuɗo. Dow neema maako ko ɗuuɗi jawmam tedduɗo. Mi waɗi salaatu to annabiijo o ɓurduɗo. Dow aalu non kala saabu jumla mi jumluɗo. Geddeeji am fuu yella Allah yaafake. Yaa Rabbu Allah salaamu aan woni qaadiru. Yaa Allah riskam fathu jawmam naasiru. Hokkam fasaha mi yusɓa hisnam puutaru. Jurtin woliinde mi yusɓa yimre a qaahiru. Nder wattu seɗɗa nde laatoyoni nde yusɓake. Ko colanmi winduki yimre ngam ni nde findina. Laatiiɓe fulɓe ɓe wolde mum en tampina. Ngam non waɗi fulɓeeji hannde e musɓina. Ngam hannde fulɓe ko ɗuuɗi bannda ɓe fombina. Fulfulde maɓɓe haqiiqa majji tetake. Noy ma numirta an a pullo a jiltoto. Haa ma numa nder yimɓe aan bo a mantoto. Ko ndey ɓe mbii toye asli fulɓe a ɓaddoto. To ɓe mbii ngare fulɓeeji sey a ardito. To ɓe mbii mete fulfulde aan ka a jeeɗake. A taway to fulɓe ngewta sey e o moosito. Ka ɓe mbolwi fuu e o ƴeggini e o sektito. Ay maama am en fulɓe kayre ɓe kaaloto. Min kam to gelle ndañaami ko ko mi maandoto. Naa ladde mawnumi ndurmi taalol taalake. Ɗum fuu ko an, ɗum fuu ko tulli ka ana anndina dey higo. Woodaa ko yotti naawki dey bano sarde go. A taway ma pullo e pullo potta e nokku go. Wa'i sey janande ni tan ɓe ngatta ka wolugo. Fulfulde kam wa'i aynde ladde nde jalnake. Ɓii ladde tan mo feraayi kanko metirta nde. Taa cemtina en barka Allah a ɗacca nde. Nde wolde sey nder ladde tan ɓe metirta nde. Wa'i perɗo jannguɗo wanci bo ko o watta nde. Ngam ginni ɓurna wamnde puccu a hangake. Aan ma a yawni huunde maaɗa a ɗoylake. A jaɓi wuƴaande a dajjiri nde a mantake. Hey ɗowdi duɓɓi a anndi aan ka a jalnake. Annda a hurti suudu maaɗa ndu hurtake. E a tiiɗi ndun bo ndu goɗɗo sey to ndu hurake. Kangeeri marɗa ngam humaare a sanji ndi. Kangeeri marɗa ngam humaare a sanji ndi. Be ngondi njamndi ɓaleeri nyorwundi nyiddundi. E a diiƴa furtangi ton a tammo ndi ɓurdundi. To nan mi wiima anndu ndi ɗo mbattudi, to ndi tabbiti to an haqiiqa a torrake. Ndaa ɓiɓɓe maaɗa e taana en e ɓe ngullito. Kangeeri men go hannde kam no ndi heɓroto. Ngam njamndi ndi kam naa ndi ndimri ndi taggoto. To wayno ngatten kange men go so'ito. Ay baaba ka tetake. Fulfulde lalli, fulɓe ngoyti ngeɓake. Eɓe luufoyo nder bolle woɓɓe ɓe njawnake. Eɓe pamnyoyo ɓe njale ɓe ngiita ɓe njiiɓake. Ɓe kango ɓe cattina wayfa sey to nde waawake. Nde huunde yurmi kay nde semti taceke. Kul wolde majji asli majji wilnyake. Ngam wolde hollata asli kan kam taceke. Ndaa aadi booɗɗi donaaɗi fulɓe ɗi paatake. Fulɓeeji kooci goɗɗi kalluɗi mbakkake. Ngam soynde annduki daraja asli ɓe njalnake. To ni lincitoore tefa tawma ɗuuɗɓe e ardito. Ɓe kaɓay ɓe inne fulɓe ngam no ɓe ndarjoto. Ngam yiiki leƴƴi jananni ɗin ma to laamoto. Fa pulaaku kangu ɗi aaƴi ngam no ɗi cenroto. Ko ma sifaaji pulaaku ngooda ndellake. To bambo yam taa memo yam bo no waaroto. Taa fa ngaɗa ba mo borno wanno hitaande go. Nde o yiima juusa gaduuru jongi o wi'i higo. Ndaa jawle am ɗe hawtu jongu gaheere go. Wayfa o nyaamta cangu ay ma o moltake. Caacam jaraymi kusel ka har mi no waaroto. Min asli nginmi wona fa wolde no heɓroto. Ay ma to wolde a heɓno tema a ɓattoto. Ngam ɗuuɗi heewi jananne bolle ko paamoto. Piirngal e konngal sendiri faa sendake. Fulfulde ɗon weli laaɓi na bana merjere. Fulfulde sey arawre fo nda heyndare. Nda welki dow ɗemngal wona bano nyondere. Fulfulde kam mo heɓaay nde ɗon nder ambere. O taɓuma tagguki ɗemnga maako o jiiɓake. No o haɓdi fuu ɓe njalay mo doole o yawnake. E o haɓda uppangol on o waani o torrake. Way dey o merjay doole sey to nde waawake. Way sey to yimɓe mbi'i haqiiqa o maskake. Bako nden a tawma bo wolde maako ka tetake. Musinaande men bo ma no nandiri merjere. Hoɗe warnge nastoy waalde nanda be mare. Dama to ɗum arawre da mi wi'ay ndare. Ngam kayre nde kam kayre jippini deftere. To kayre kam en tiiɗa sey to nde waawake. Ɗum wolde diina cuɓaaka men Islaama men. Ɗum wolde nder aljanna huunde yelaande men. Ɗum wolde ɗaaha Rasuulu men jaagorɗo men. Ɗum kayre Aadamu wolwi Aadamu maama men. To ɗi arawre kam mofti hawti nde ɓamtake. Nden bo fahin arabre kam ɗum asli men. Taarihi kam ni Ukba Naafi'u baaba men. Ngam non a tawma jihaadu ko ndeye huunde men. Nden non diina njawdi e laamu fuu nder juuɗe men. Ngam asli ɗum hootanta kam kam taaceke. Amma ko luuti nde fuu walaa ba nde inna men. Ngam ɗen koriiɗe kafuuɗe merje wonaaɗe men. To ni haa ɗe ñoƴƴay wolde men, fulfulde men. To taa njaɓeeɗe ngam haa ɗe tilfa e asli men. To ni wolde tampi asli majji faatake. Way nda woyla ni kam ɗuuɗi ummake ɓalwoyi. Nda hendu saatundu leɗɗe mawɗe fuu ngibboyi. To hakkilan hurgooru maaɗa ndi tiitoyi. To a yini banda laɓaama joorngol haa woyi. To hoore ma kam yahu gasnu nde somnake. Raa woɓɓe ton ni tiiɗi ijjita nduugu men. E ɓe tokkiti taarihi mbilñoya inɗe men. Way huunde wonde kafuuɓe mbiina ɗum nde men. Tonteeje meɗen fulɓe fuu waynaaɓe men. Nden bo ko winda fuu haqiiqa e jooɗake. Na dey mi ɗon haɗa waɗki bolle jananne fa. Na dey mi ɗon haɗa waawki bolle jananne fa. Ay huunde wonde ba waawki wolde janande fa. Sey dey nde laato kayre nden ɗum riba fa. Fulfulde sappo nden nde tokko mbiimi fa. Fulfulde kam gasa arta laato jooɗake. Na huunde naawnde ka baaba pullo e inna fuu. Fulfulde nden ɓe metirta jemma e naange fuu. Amma ta waaway ɓiɓɓe maɓɓe kadeyɓe fuu. Fulfulde kam ko warmi warma samɓe fuu. Naa gooto baawuɗo ɓiɓɓe njiiɓake mbonnake. Nden baaba maɓɓe e ndaara inna e ngaabsini. Naa ma ɓe njiita ɓiɓɓe maɓɓe ɓe tampini. Ay ma ɓe ɗon numa non ni wonta ɓe mbo'ini. Way ɓiɓɓe maɓɓe mbeli ɓe ngurtake ladde ni. Ɓe mbeli to birni ɓe mawni kamɓe ɓe ndarjake. To nden nde birni kam inde wonta ladde na. Min birni ɗon mari wolde muɗum feere na. Ko woɓɓe men kam Allah am no ɓe kaangina. Eɓe ndaara leƴƴi ɓe ngondi fuu e ɗi teddina. Bolleeji maaji haram a tawta tetake. To hiima bandam ndaaru leƴƴi ɗi ngonduɗa. Ngole yoofi wolde mu'um ni ɗi fuu ni ɗi annduɗa. Ngam wayɗi nasti gelle mawɗe ba nastuɗa. Ko samɗi ngooda yimɓe ladde ko tammiɗa. Ɗum waɗki ɓernde ni tan enen kam taacike. Ɗum sooki annduki darja meɗen torri en. Non bo ni lesnuki hoore meɗen yawni en. En nangitaaki no mawɓe meɗen kolli en. Tokkaaki lesɓe ɓe pernuɗen ɗum lesni en. To geene nyaami puccu hannde ngu nyaamake. An tan ni duniya fuu e ayno tijjino. An tan metayno doole luttuɓe keetino, e a yaaɓitiiɗi dari a jaɓta a mbustuno. Ko moy ni warta to maaɗa doole o silmino. Nden hande kam ni ɗi cotti fulɓe ka mbonnake. To ɓe ƴeewi fulɓe ka hande tuuɗe ɓe tuutata. To ni haa ɓe ɓattake bo gineeji ɓe cukkata. Ɗum goonga naawka mi anndi amma mi suuɗata. Ngam fulɓe njawni hoore maɓɓe ɓe tinkata. Ko ɓe caalino fuu hande jokkake saalake. Ay hande pullo to nasti fuu ni o welnata. Na haala welta sey to pullo ka jancata. Ay hirde jutta sey to pullo nde yawnata. Way yimɓe fuu de hande pullo ɓe ciccata. Eni pullo natti fuu yimɓe ngiita ɗoylake. Ɗum fuu ko jeyi ɗum wonta yawnuki wolde men. Na yimɓe meɗen gelle ɓen nganyi wolde men. Ɓe jawiiɓe meɗen fulɓe ƴiftuɓe ladde men. Ladde ku hooca takkana dow wolde men. Daga ɗon ɓe njiiɓi, Allah anndi ɓe njiiɓake. Ay wolde wonde to birni ɗon nder ladde fuu. Kala wolde fuu ɗon birni ɗon nder ladde fuu. Fulɓeeji be haaɓeeji non Araɓɓe fuu. Duniyaaru ndun fuu ndaaru ton to a nasti fuu. Ay neɗɗo ferta o nani wolde ka jooɗake. Min kabri min mi jaɓaayi nde bilkaare mon. Nden bo mi ɗon barro onon be ɓiɓɓe mon. Sey dey ndaroɗon keɓtoyon waywayɓe mon. Umme ndare fa lortane fulfulde mon. Ɓamton leñol mon fulɓe laato ɓamtake. Ngam barka Allah ni fulɓe ndaa ka mbi'aymi on. Taa sam jaɓe fulfulde teeto ɓiɓɓe mon. Ko birni ngonɗon malla bo nder ladde mon. Fulfulde laato kayre tan woni wolde mon. Ɓiɓɓeeji mon fuu kabda sey to nde waawake. Ngam Allah mon fulɓe tiine ngewtire. Fulfulde haa nder saare mon kabde ndare. Taa pullo fotta e pullo ngewtira merjere. Ɗum cemtuɗum ngam Allah mon ɗum musɓere. Ɓiɓɓeeji meɗen kamɓe tawta torrake. Ko dey jaɓen en woɓɓe na en fulɓe kam. Ko bo ni mbaawen wolde men fulfulde kam. Non tan ni ngatten ɗen mbi'eɗen fulɓe kam. Ngam wolde ɗum woni huunde mawnde to asli kam. To ni haande majji, asli majji tilfake. Ngam waya ɗon nder gelle sey ɓiɓɓeeji ma. Kam wonde tan ɓe metirta haa nder ɓaade ma. Nden bo a ɗon yi'a yimɓe ɓen heddaaɓe ma. E ɓe tiiɗi mbaawi nde maɓɓe sosey naaba ma. Ɗum fuu a yiita an, an anta yawnake. Ngam waati njaɓɗa canjuɗa an asli ma. Nden asli ma ɗum ɓurduɗum daga illa ma. Sey dey a majjuɗo ngam a annda nyaamu ma. Nden bo a yawni darja Allah ko hokku ma. To an a semti ɓiɓɓe ma bo njawnake. Way pullo hande to wolwanay ɓiɓɓeeji mum. Sey nder janande o merja jawnuɗo hoore mum. Nden way o jangi janga yawnoya wolde mum. Ay ma o wanci wanca sanjoya asli mum. Kaynan ga Allah higo a majji a yolake. Noy ma jaɓirta wolde ma haa teeto ma? Noy ma numirta an a sanjay asli ma? Ndaa ɓiɓɓe ma kam hande ngarti naaɓe ma. To a wi bo naa non hoosu yaaruɓe yimɓe ma. Daga ɗon a faama e an haqiqa a mustake. Ko mbi'aymi bandam pullo darjin wolde ma. Min de Abubakrin Muhammadu wiitama. Ngam barka Allah a yaawa jolta ɓiɓɓe ma. Ngasnaaɓe mbaawi wolde ma fulfulde ma. Taa ɗaccu wonde janande laato jaltake. Ngam Allah bandam habdu ndiwa majjere. Tokkoyto laawol taa to tokkir sorkere. Bolwa ka ngiɗɗa kulka goonga ka deftere. Samta jaɓe fulɓeeji ngarten jiddere. Ko moy to fiifi to fulɓe ɓakkata to pake. Ɓiɓɓeeji men fuu njanga paamoya wolde men. Non bo ɓe laato faa ɓe kooci gikku men. Colneeɓe ko nde yikki nde fulfulde men. Taa sam ɓe njeebo ko ɓe laato ɓe nyukkake. Bako maɓɓo yende yimre woodi ka luttuɗen. Ɗum haala makka keɗeeka kankani ɗaccuɗen. Ɗum haala diina haqiiqa dow fa ko annduɗen. Maamaaji meɗen tiiɗi faa waɗi ndajjuɗen. Nden fulɓe hannde ko ɗuuɗi diina ka ngeebake. Maamaaji men kam diina kanka ɓe ndarnuno. Ngam non ɓe laati kamɓe ɓen woni yimɓe no. Sey Allah ɓamti ɓe kamɓe won laamiiɓe no. E ɓe tiiɗi njannga ɓe fuu walaa jawniiɗo no. Njanngeende meɗen bo ndu reefa taaɓoke. Non Shehu Baaba mo Allah hinni filloyi nder defte ɗuuɗɗe ka ɗon wi'a e ka winndoyi. To doole tiiɗen diina sey to a janngoyi. To taa mbi'a min ay mi donɗo ka ɗon hoyi, ay diina watta doole sey to ka janngake. Fulɓe tiiɗe tiiɗane Islaama men, nden bo ni kabde mbinndanon en wolde men. Ngam Allah njaawne njoltanon en ɓiɓɓe men. Sey faa ndaroɗon ɓamtanon en asli men. Dow laabi winnduki defte laato peecake. Yaa Allah mawɗo ceniiɗo jawmam wallu en. Barkaaji ɗuuɗɗi e joonde jam fuu hokka en. Nden bo toroɗen Allah mawɗo o holla en. Jaagorɗo meɗen annabiijo o hawta en. Yaa Allah peecin nyaamdu laato buutake. Yaa Allah ɓeddu salaatu dow ɓurnaaɗo ma, dow aalo en e sahaabo en suɓtaaɓe ma, fuu taabi'iina e taabi'iina jeyaaɓe ma. Yaa Allah yaafam yerdanam aljanna ma. Yaa Allah yimre nde ngimmi laato faamake. Ɗo dey ndariimi e yimre nde sakiraaɓe am. Sappoore suumaye ɓedditoy tati pullo am. 28 lewru maaris lewru am. 19, 91 hitaande am. Ɗo dey nde timmi miɗon yelooni ka fistake. Ɗo dey nde timmi miɗon yelooni ka fistake.